Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Bayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka altine hande ko wiɗon toon yo Allah waɗanen jaam e yewede min dañi wasde huccite moɗon oɗo samedi oɗo dimanche ɗum ɗon noon goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juude ñagama duwaw yuppa e Sénégal yuppa e aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal rumto en ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye banugol ko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗi mba debbo pullo a salminama a salmitama no fewi a ñaganama Allah ko moƴƴi machallah a yewnama kadi a yewniɓe kamɓe kuccidɗaɓe no mbiɗani kadi aussi joɗade balɗe ɗiɗi tawi en kuccitani mabɓe eɗen gandi mataw ko hunde tan alesa ko ma waɗe kono noon wona e saago vraiment sobo kamɓe goni sehilaɓe meɗen kamɓe goni yaadiɓe men kamɓe dusata en aussi kala subaka ɗum noon ko salmindeɓe caggal noon yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba jetten be kamɓe ne ɓe ganduɗa ɓe ne daari jamma e ñalawma wadde connexion ngaji munen ko noon kadi ƴettude temps o ina yeeɓa ɓe hen koye gollorɗe goni Aissata ɓe hen koye galleji goni jaggannoɓe kala hunde gacca sababu hunde 15 à 20 minutes gam heɗade robine mabɓe jayndeji walla wadde en mbiyaɓe tan bisimilla mabɓe kono kadi mbiyen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande jani hande ne jiiya ko ɓuuri tengtude ko konngudi ganduɗa ɗi hande wukiti ɗum mo ganduɗa ko Moustapha Cissé Lo saabi noon jayde ɗi kala ko ɓuuri hen ko hewde en tout cas fini dawri konngudi makko e oɗo subaka hande wadde jayde las udditadama ko noon tigui nden ɗon jayde wiide ko konngudi ganduɗa ɗi ko ɗemɗe tatiɗe hani e ƴettoje kañum tigui soyna e nder to ɓuuri towde e laamu leydi men Sénégal saabi noon jayde wi konngudi muɗum battidiɗi walla mbiyene konngudi muɗum garwaniɗi tawi ko boɗeji coyi e mbi tan noon ha hande ko ɓesgude ina wonde tigui e sunare sababu ɗin ɗon konngudi ɗum ɗon de woni koɓe garti e subaka hande o saabi noon horejo Macky Sall o saaha hande yamiri ko ganduɗa kongu gomu tambin kala ko fate banggue needi parti APR so wiide wonde kay yo yawno tigui jooɗo gam haalde eko yewti koye konguɗe mo ganduɗa ko Moustapha Cissé Lo saabi noon kanko on ɗon tumaɗo e ɗin konngudi o holliti wonde de accidde gollal makko woni vice président toon to assemblée nationale goɗɗum ko tawate hen ko konngudi Aymir Gningue mo ganduɗa kam tigui woni hoorejo toon to Benno Bokk Yakar e nder assemblée nationale kañumne kadi darima lang gam tigui lawƴude hono cuddiɗo muɗum e kanɗon haala goɗɗo cuɗɗen konngudi ko Abdoulaye Mactar Diop kañumne kadi ko cukko hoorejo toon to assemblée nationale holliti wonde de oɗo saaha hande yimɓeɓe jawti keeri moni kala ko wela ko ɗum woni ko haalata saabi noon leydi ndi wonti leydi jiiɓiɗi no wiiri ɗin konngudi hono Abdoulaye Mactar Diop jayde vox populi nden ɗon jayde ko hen arti ne wayno nde arti ha joni koye pinditingol walla mbiyena dartingol nguɗo goomu ko wiyete commission de discipline toon to APR tawi noon ɗum ko caggal nde konngudi ganduɗa ɗiɗe ko ƴettoje kono kadi biyoje kam e jetnoje bonde teska tawi noon ummori koye mo ganduɗa kono dirteɗo Moustapha Cissé Lo saabi noon wi ko jayde wi ko Macky Sall de o saaha hande ne wayno neldi omo ganduɗa ko El Pistolero toon to nokku biteɗo hono guillotine ɗum ɗon noon jayden arten ko ɓuuri yaji nde wi tan de ko APR ne wayno de kañumne o saaha hande suuti konngudi so tawi noon ko wasa weltade ɗi konngudi ganduɗa ɗi ko Moustapha Cissé Lo haali ɗum kono kadi ɓe garti e goƴaji mawɗi kono ɗum ko noon konngudi ɗin jaaji ina tawe e nder ndeɗo jayde holliti wonde de kañumne kadi hono hoorejo Macky Sall yamiri wonde on ɗon commission yo war feere jooɗo ƴeewa kay ko haali omo ganduɗa o ko biteɗo Moustapha Cissé Lo Moustapha Cissé Lo noon tawani tigui walla mbiyen faɗani ha oɗon commission jooɗo holliti wonde accidde poste muɗum cukko hoorejo assemblée nationale kono kadi e nder kaɗo lando wiyete ka APR ko l'observateur dawri jayde groupe Futur Média kañum ari ko e goɗɗo nde ari ko yiti ko e losko ganduɗa ngo kay ko e wargo biteɗo Ibrahima Touré ɗum ɗon noon ko yidde wi tan omo sen mo ganduɗa de ko cippirteɗo oɗo saaha hande kañumne de ina woni e kaya mbeya caggal noon nde on ɗon Ibrahima Touré tuma tigui yidde wujjude auto makko ɗum saabi noon ɓattiɓemo kanko omo sen pi on ɗon suka tan ko ha yani e ƴiyam muɗum kono tan nde nawate toon to safreto tawi série e fitandu won hen noon hollirɓe ha tengti e bamum on ɗon Ibrahima Touré holliti wonde de gueɗe ɗe foof mbaɗi koye tawtrede omo sen saabi noon hande hollitama wonde kanko de hono gardiɗo Tayshingo omo jogui caɗele mawɗe e to banggue haala ko yuti koye on ɗon enquête goɗɗum ko tawetede nden jayde l'observateur koko yuti koye o mboros Covid 19 ɓe garti noon koko yuti ko e révélation ko fate banggue kutorogol artimisia ko ganduɗa kay o mi ko toon to nokku ni wiye Madagascar ha yetti ɗo e leydi meɗen Sénégal kono kadi jayde arti e kay limore
ɓurde ƴellitare to banggue mayɓe kono kadi e kawuji grave woni tan wonɓe service réanimation ɗum ɗo noon ko caggal yontere wotere tan ko itta hono état d'urgence kam e couvre feu kono ɗum ina tawe hen konngudi Moustapha Cissé Lo ƴettiɗo ƴettoje gulɗe jaw ha saabi noon hande jiiɓi toon to galle lamorgo ngo no jani nde wiiri saabima noon ha horejo Macky Sall namdima nde on commission tambiɗo kala ko fati e banggue nedilande mabɓe ummoto haala e ka ɗon haala jayde le soleil jayde guendiri nde aɗi koko yewti ko e o mboros coronavirus konngudi professeur Moussa Seydi kañumne arti koko yewti ko kay eɓe ganduɗa ɓe o sa hande kono ɓe goni e gollorade ko wiyete prise en charge to banggue oɗon mboros covid 19 e wiyete makko noon capanɗe 75 e nder temedere kala nde ƴettuɗa e ɓen ɗon ñawɓe ha tengti e heddotoɓe e on ɗon mboros ina waynide jomumen garat tan ko gaccata ko ha ko bonanno boni puɗɗo addede walla puɗɗo tigui nawede toon to cafrirɗe ɗe saabi noon e wiide makko e nder temedere kala e capanɗe jeette e joyo e ɓen ɗon heddotoɓe e mboros o garata tigui ko tawi hankkadini taaƴi fiɓotako jeetato hesɓe kañumen goni ko keddi o mboros covid 19 ɗum ɗon noon kadi ko tolni e capanɗe nayo e jeetato jawti ko wiyete ko hono ka grave woni tan service réanimation ɗum ɗon noon ko limore aset e alet ɓennuɗo ɗo ɓe koliti wonde noon ko thiesde woni hono diwan ɗimmo tawi noon ko ɓurɗo heɓde oɗo mboros biteɗo coronavirus ɓe tolnima oɗo sa hande e 695 ka no jayne nde limiri e oɗo subaka hande caggal le soleil ko jayde quotidien nden ɗon arti koye fannu goɗɗo nde yilloyi ko toon to diwan ha ho ñebbejo o woni Casamance diwan vert leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon de ko gartirgol ɓe ganduɗa ko dognoɓe ina molti toon to leyɗele takkiɗe on ɗon nokku sababude fitinaji hakkude laamu leydi men Sénégal e MFDC mouvement on ɗon saabi noon jayde wi ko armé woni kono leydi meɗen Sénégal ji o sa hande fitti hono ɗin ɗon nokkuji kala gam tigui ina wayno artirde ɓe ganduɗa ɓe ko honnoɓe ko dognoɓe tigui koɗorde munen kono ɗum ko jayde wi kadi ko kono leydi meɗen Sénégal de ne wayno ardima hono ko yutti ko e pellodiral kesal ɗum ɗon noon ko toon to nokku ni wiye atika ko tawate ko nder diwan on ɗon mbo Casamance jayde libération ko abdi nden ɗon jayde yilli ko jaggude lawol Dakar Bamako holko jeeyi on sababu jayde ne andina en wonde de ko lawol ganduɗa ngol hande ina niɓɓiɗi ina gasa tawi ine soomi gueɗe waɗa boni hen kago woni terrorisme ɗum ɗon noon ko caggal ndewa kay waɗi hono lawol ko wiyete clandestin woni tan yaade tawi alda yamirore taccude keeri tawi tigui yamiraka on wiyete ko Cheikh Dieng kanko tigui jagga toon to Mali ko Sénégal najo caggal muɗum noon o artira e service secret mbo leydi men Sénégal woni tambiɓe kala ko yewti banggue hono nden ka leydi ndi to banggue ha joni ɗen ɗon gueɗe hollitama de wonde ɓe garti ha joni e goƴaji ɓesgu makko ha tengti noon e kulhuli jogaɗe ɗi kono tan biteɗo Coris Banque kañum de holliti wonde yimɓe paam kanko Cheikh Dieng hakkillo wona kewɗe kala ko haali wotoɓe tigui jagguir noon kona ɗum ko noon kanko Cheikh Dieng o woodi o wati e yesso ɓe ganduɗa ɓe ko loskoɓe so wiide wonde yidde makko de wonno ko yaade toon to Mali ko gam sodde jawɗi ko yutti ko nde ɗo julli taske fayande kono kadi e yidirde makko e Imam Mahmoud Diko saabu e wiide makko noon on ɗon de ina welimo no fewi goɗɗum ɗum noon ɓe kolti wonde ko waɗama placé sous mandat de dépôt manam tan o sa hande o juƴƴinama tigui walla o moftama e dumbirdu guila ñande aljuma ɓennuɗo ɗo o tuma noon ko wadde jungo makko association de malfaiteurs kono kadi relation avec une entreprise terroriste manam tan de ko jokkodiral makko ngal o jogui ko fate banggue waɗa boniyankoɓe hani e abbade on ɗon fannu ɗin ko guuɗi jaajine tawe e hello joyi inde jayde witende e libération jayde coftal balle stade uddotodama ko noon tigui nden ɗon jayde wojji hande sababu noon nde yilli ko toon to Anfield tawate ko toon to Liverpool e dingaral muɗum tigui ndewi tan ko Liverpool de o sa hande hepti polgu muɗum tigui ngo andirano noon ko ballal Naby Keita e Sadio Mané kañumen tigui pindini ɓe ganduɗa ɓe ko waɗeɓe wonɓe toon woni la Reds kono ɗum ko noon ɓe kolliti wonde kanko Naby Keita ɓiɗɗo guinanajo de o woni titulaire kono kadi o rokki Sadio Mané marque ko wiyete ko hono passe décisive Mané noon ne wayno loggi bituji muɗum battuɗo 16 e oɗo saison jande ne sifo noon ɓiɗɗo Sénégal najo manam tan ene tawa e 17 match kono kadi e 17 victoire ɗi ganduɗa ɗi ɓe keeɓi ɗum toon to Anfield woni e ngal ɗon dingaral goɗɗum ko tawete hen ko coupe d'Allemagne ne wayno tan de ko polgu yongu no fewi ngu Bayern no waɗi kañum e Robert Lewandowski yesso ɓe ganduɗa ɓe ko Leverkusen saabi noon ɓe keeɓi hono kuɓuji ɗiɗi e nder yontere wotere no wiiri jayne nde calcio ko toon to Italie ko derby musɗo no fewi hande fada hakkude Torinoa manam tan Juventus e Torino ɗum ɗo noon ko hande sanga waktuji 15 nde payi hojomaji 15 Juventus noon nana e tabal tigui ne wayno gam ƴettude ko yetti
ko o 9 muɗum titre woni titre uji jeenayyi tawi ko deggodirɗi no jayande wiiri oɗo subaka hannde ina wayno ko ɗum ɗo woni ko tonguno ɗen e roɓino men jayandeji o subaka noon tigui Amadou ko coftal ɓalli uddi damal uddi tan eɓɓore wonde woni banggal tan fait divers walla mbiyen gueɗe rendo Amadou fait divers noon hannde ari tigui koye fait divers o mo ganduɗa ko ɓiɗɗo gorko biyeteɗo assassin kam aɗa andi wona haali hoore haali hoore mum tigui ko kanko tan itti fittandu yooɓi fittandu mo ganduɗa o wiyete ko Matar Ndiaye te kanko assassin o Amadou ko woppita mana ko waɗa gracier o yaafa koye tan korka he ɗum ɗon woodi o woppita o yalti ayi hakkude mataw timmani hay lebbi ɗiɗi o watti kadi o notitima inde makko woni wargo ngo warde oɗo ha gayni noon o yiiɗi dogde Amadou o nanga ko ɗo ɗo ganduɗa kañum woni beau maraîcher ɗoyete o nanga o wino ko amo doga amo faya to diwan mo Kaolack te Kaolack kam so natino toon ma o yiilo lawol hawo faya toon to ganduɗa woni Gambie hewɓe ko noon mbattama ɗum ɗo noon woni ko ganduɗa hande hawnima o muusi saabu ƴettude ciseau jowa ɗum ɓiɗɓi janano ha wasa fittandu muɗum Amadou emo ganduɗa ko woppita ko ɓooyani ne wawi wiyede prison o ala ko nehi e makko ene woodi ndende prison ene wayno hewno ko neɗe neɗɗo kono kadi aysata hen sahaji ene hulɓini saabu kaso ko ganduɗa ko so tawi nehani tan ɓeydata neɗɗo ko cuusal walla mbiyen wasde hulde e wadde gueɗe contre ɗi ne wayno ko ɗum ɗon woni ko heddani neɗɗo tan ko naddi kaso ko ngol kulol heddanto neɗɗo so tawi ngol kulol noon ngol iwi sababu o naati kaso hankkadeni so tawi ko pewannoɗo o fewat so tawi noon ko bonannoɗo kanko hankkadi o natti hulde hay hunde saabu o yeehi galle battidiɗo mo ganduɗa o ko ono waɗanno évité guil ko cuhlel guil to nananno ha koyngal makko yaɓɓimo ha nder toon kona ɗum garten seeɗa ko waɗi ko intéressant e ko yewti ko e gaccirgol on ɗon biteɗo assassin e ɗemgal Pulaar firti ko neɗɗo barowo yimɓe walla joɓotoɗo pittali yimɓe ɗum ɗon noon nden inde noon nde notima hono hoore mayre kono kadi ko ɓuuri hen ko hawnade kono mbiɗa ni jomum waɗe gracier manam yaafe yaltine kaso e julde korka e fewde joni presque mataw ko ngakki lebbi ɗiɗi seeɗa omo jeyano e ujunnaji ɗiɗi pawɗe yimɓe ganduɗa ɓe ko yafanoɓe e dumbirde ɗe gandi kala hitande ene waɗi ɗum ɗon noon ene wayno kanko nde yaltinde o woni bool fodde lebbi ɗiɗi o waɗi ngal ɗo gueɗal countrine ngal donc noon ene jaari wattude hakkille no fewi janggo e jaam so tawi yimɓeɓe ena so tawi président ene winde décret muɗum pour yafade yimɓeɓe ene moƴƴi watta hakkille holiɓe yafeteɓe hol fotɓe yaafede hay sinno tawi ɓe mbiyata ko délit ɗi jiidani so tawi neɗɗo wari walla so tawi neɗɗo waɗi ko wiyete trafic drogue walla violé ko nandi hen ɗum ɗon ala hen kono kam won gueɗɗe ganduɗa ɗe ko puyɗe seeɗa jagguiraɗe ha sa saabi neɗɗo waɗa e kaso ene adana so jomum yaafama rutto o waɗa ko ɓuri ɗum bonde hande o woni ko oɗo waɗi ko donc janggo e jaam so tawi président ina yafno yimɓe waɓe ndi hen eɗen gandi paɗen ko juuɗe kas aussi ene gasa hono on ɗon kaara donc noon so tawi ɗum ɗon ne ara yoɓe tinnoɓe mbaɗa ko wiyete concertation ɓe daara hol poɗɗo yaafede holmo fotani yaafede hol poɗɗo accetede kaso tawi par ce que woni yimɓe ne gaccete kaso tawi ko ɗum caɗele mawɗe wonande ɓesguji ɗi woni hono oɗo ka noon tigui Amadou aɗa andi ko président wino kañum windoɓe liste ɓe Amadou kamɓe koye mabɓe foti ƴewtade no fewi holi ɓurɓe hande henne handude e yaltude boowal saabu wonɓe ganduɗa hande ine kande e yaltude boowal kono wonɓe ganduɗa yete Amadou hay sa ƴeewi ɗumen aɗa andi mataw ɓe kandani e wonde boowal walla yiide hendu saabu hande joom mo ganduɗa yete woowi warde yimɓe ko wiyete ko ɗum woni laabi ɗiɗi ha fayi laabi tati ene yoɓo pittani yimɓe Amadou oɗon komo ganduɗa yete wowi no mbiɗen ni tan ay kadi ɗo ne jeeri wattude hakkille hande leydi ndi ene wonde caɗele seeɗa caɗele hen banggue ko so tawi neɗɗo naggama kaso en gandi ko médiation mawɗo manam ko doggol koyɗe moƴƴi Aissata Ndiaye ne andi joguiɗo ko yewte banggue ɓeɗon hono prisonnier ji walla en andi mo ganduɗa ko avocat mawɗo yetto ɗum haalan ɗum goƴaji ɗi foof hen sahaji ko kaalisaji mbatte hen sahaji noon ko anduma on ɗon jibinta ko wayni so liste ne binde wiye tinno wonnam hen neɗɗam nan toon ko bandam walla ko sehil bandam e gueɗe baɗe noon e on tuma liste yettima e nder bureau horaji leydi kañum ne anda haydara sona liste o saabu wawa wadde enquête anda hooli oɗo e on tuma wawa tan ko yafade saabu no hooli en tout cas winduɓe liste ɓe kono foof wonko ñawi less wonko foti yurnitede less ko heewi leydi ndi en tout cas heeɓi ɗon noon tigui Amadou ko yen ɓeydo tan rentade enen foof saabu neɗɗo gowɗo warde neɗɗo kam ko an rentoto ɗum an mo ganduɗa ete on jiiɗani jikkuji ɗum
wonno ko min gaddanno ni rubbindu jayndeli modon tottude won adi jango so Allah jabi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa an ciato walo hedanno en bangal caméra walla mbiyen Mansour Sow hedanno en hande bangal caméra Allah jarama on jarama